Miɗo yetta Allah subhanahu wa ta'ala, o taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama, neeminɗo en ɗiɗo neemaaji mawɗi, arsikuɗo e wongon en julɓe. Neema ɓurɗo mawnude e neemaaji ɗi kanko Allah subhanahu wa ta'ala o moƴƴorto jiyaangel makko. Neema Lislaamu on ko neema moftuɗo denndanaangal tagoore nden e tageefu mum ngu fof makko. Hay si tawii naa julɓe ɓen, argol Lislaamu on, ka Lislaamu on tawnoo ɗon, neɗɗanke on e neɗɗankeyaagal ngal hari itti, aanini, maapini. Beru ɗum ko ndaygi ko, beru no yimɓe ɓe waawiri heɓirde no ɓe wuurira nii, ko sabu nguuɗoo ndaygu, ooɗoo lumière, ooɗoo nuur, ko wiyetee kon laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah. Aduna on hino anndi ɗum. Ko waɗi noon, aduna on ko telen ka qarne jeeɗiɗaɓo, c'est-à-dire septième siècle on. Wiyaama bii ko ɓe wii kon Annabi Iisaa hino jibinaa, wiyaa l'an 1, hitaande aranere. Iwi onsay, woni hitaande 100, 200, 300. Ko fewndo ka hitaande 700, ko ɗum wiyetee septième siècle. Qarne jeeɗiɗaɓo, giral jeeɗiɗaɓal ngal, ko fewndo ɗon Lislaamu on ari. Jooni noon, so ndaariino ɓiɓɓe Aadama ɓen e aduna on, fewndo onsay, ado Lislaamu on arde, hari hiɓe e nder fitta, hari hiɓe e nder sonja, hari hiɓe e nder maafa. Ko tawata kamɓe tigi hiɓe qirritanii hoore maɓɓe, kamɓe heeferaaɓe yedduɓe ɓen, wondema on saa'i fewndo ka Lislaamu on arnoo ɗon, hari ko saa'i sattuɗo, saa'i aadinɗo, saa'i maafinɗo. Hari ɓiɓɓe Aadama ɓen ko jokki ko warindirgol e rufindirgol ƴiiƴe, kañum e lorrindirgol. Eɗon anndi ko Jaafar bun Abi Talib, wonnooɗo porte-parole julɓe ɓen ka hijira. Fewndo ɓe imminnoo ko jokkita julɓe ɓen ton, discours mo o wannoo, yewtere nde o wannoo yeeso lanɗo Éthiopie on, Maliku Najaasi, o wiino ko: "Ya'kulul qawiyyu minna da'ifa." Hari dolnuɗo on no ñaamaynoo lo'uɗo on, hari ko ɗan ngurndan men wuuri, hari ko e satteende men wuuri, si oo ɗoo Lislaamu ari. Onsay haqqeeji ɗin non ɗi weeɓiti. Yimɓe ɓen non anndi no wuurira. Ko ɗum waɗi Alqur'aana on seeditii satteende onsay, nden satteende moolanaande, fewndo ka yurmeende nden ari ɗon. Ko daali: "Wazkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha." Allah daali, annditee neema Allah on e dow mooɗon, saanga wonnoɗon ayruɓe, wardooɓe, raɗondirooɓe. Annditee saanga nde wa'annoo on non, wontuɗon neene gootooɓe sabu neema Allah on. Neema Allah on ko Lislaamu on, ko ɗum waɗi on neene gootooɓe. Allah daali, hiɗon anndi hari on ari, on pooɗindiri, on huɓɓii yiite. On huɓɓii yiite moolanaange. On jasii gayka moolanaaka, on huɓɓii yiite e magga haa huɓɓii ka tawata on fow mon hiɗo waawi naatude ɗon sumon lannon. Hari on nanngondiri, on daasindiri, on pooɗindiri haa ka toni yiite, luttii unagol nder ton, tun Allah sorti on nder ton. Wa kuntum ala shafa hufratin minan naari fa anqadhakum minha. No wawa ngee yiite huɓɓaange fewndo ɗoo e nder aduna on. Ngee yiite huɓɓaange pentiraa wi'a terrorisme international. Ko George Bush kuma, chef bandi on fuɗɗinoo kon. Haa gasi. Ngee yiite nge ɓe jasi gayka, ɓe pooɗindiri, ɓe décidi addal law fof pooɗindiray unoo. Ɓe anniyanii woɓɓe, Allah yilti e maɓɓe. Wa yamkuruuna wa yamkuru Allah, wallahu khayrul makirin. Anniya maɓɓe on nun ko mulugol Lislaam. Ko ɗum George Bush, premier discours makko fii muuɗum ɓay ɓe halji, ko o wi'i, "The war against Islam." Ɓay no donni tawol ɗum, tawi guerre contre Islam. Ɓay the war against terrorism. Guerre contre terrorisme. Ɓe wi'i ɗum. Ɓe pentiri diina kan, ɓe inni terrorisme. Jooni non kan gayka ka ɓe jasunooka. Ɓe memmini gereeji ɗin Irak. Ka tawata ngurndan aduna Allah on o fow Makka ko ɗon woni. Kala looɗe pétrole ɓurɗe jogaade important ɗen ko e on zone ɗon woni. Ɓe huɓɓi yiite ɗon haa gasi. Ɓe décidi ko l'islam ɗo woni haɓude. Artoy non haa jooni fewndo ɗo ɓuri yimɓe guluuje jeenayo winndiiɓe e fii jihaadi ko iwri ka maɓɓe, ko hakkunde France e Angleterre e ton iwri, maa finiiɗi. Anndi jooni non ko sifa, safa hufratin minan naari ko ɓeya jasuɗo kon, ko ɗum jasa fewndo ɗo kadi. Ko Allah anndi ko honno yimɓe sortorta e ɗum ɗo kadi, kono ko ɗon fewndi e nder aduna. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum non Allah acci oo ɗoo neema, oo ɗoo lislaam. Yimɓe ɓen hetti, ɓe yiiti laawol. Si tawi yimɓe ɓittike, ɓe sonjike, ɓe tampi haa jinna e ƴoyre mum e haqqille mum fof tawi kañum e hoore mum perdi solution. Satti haa jinna tampi, jinna maapike. Kala programme o e jinna ko marsayno ka leydi kuɓɓi. Ɓe luttirno programme um gootum dow ga. Ƴawgol togondira ga, jento goonga um gootum, watta ɗon penaale 99 wonta 100, heɓa no wureere jinna faƴƴira. Ɗum ɗon kadi kuɓi. Jinna ƴawoy dow ton, tawi wiya awa ko luttunoo kon kadi kuɓi, dow ga kadi awa kuɓi. Menen mi yawno ton hanki kono marsaano. Taw yawtu ton nani. Wa taw yeytu ton dey, wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Min yawno dow ton, kono min tawi gardiiji no heewi ton tew, no jogii jooli yiite. Ko ɗum min tawoy ton, ton yahotaako hannde kadi dey. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam', faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Hari dey meɗen togondirayno jento. Kala yehituɗo ɗon, o heɓay problème de, menen min yawno hanki. Eyno, min yitere an goo ko ton lutti. Ndu yawi min junngo an goo ko ton lutti. Ndu yawi ngal koyngal an ɗoo ko ton lutti. Taw yahitu ton dey, to yeytaaki. Anndi hari sattende nden moftii nde arani aduna. On say non ngu ndey ko wiyeteengu Lislaam ngu yalti. Aduna o yiiti laawol. Si Qur'aana wi, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan." Daadi lewru suumayee ndu, ndu Alqur'aana on tippinaa e muuɗum, alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas. Alqur'aana on ko peewal wonande yimɓe ɓen fow, ɗuuɗaa e Qur'aan. Hudan linnas, laa ko Qur'aana faandaa. Hudan lil muttaqin, hudan ton ɗe, kono amma hudan linnas ɗuuɗaa. C'est-à-dire, c'est une direction pour toute l'humanité. Parce que fewndo ka fewndinoo ɗon, wanaa wi'ugol ko sintirɗo maa mo sintiraali, hari an aduna on fow woni e ɓitta, fow perdi contrôle. Ko ɗum watti Allah wi'i ko peewal wonande denndaangal yimɓe ɓen. Kono nde arnoo, droit de l'homme yi'a, droit des enfants yi'a, liberté d'expression, liberté de presse, teddondiral, huuwondiral, accindiral ngol hakke, waɗa hay pacte de non agression hakkunde Rasul sallallahu alaihi wasallam e ɓe wonaa julɓe ɓe. Taa mo kala wuuray, taa no ɓuttini, hulaa tufeede, hulaa jatteede, hulaa loota, taa wuuray ngurndan feewɗan. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo neema mawɗo wi'eteeɗo Lislaam, ɓe yettira mo Allah subhanahu wa ta'ala. Eɗen joola e Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. On mo jam e kisiyee woni e muuɗum, ceernoojo mawɗo, koohoo tedduɗo, ɓurnaaɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay Allah daali wondema ko kanko tagi, kono mo suɓoo e ko o tagi kon kadi. Allah daali, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Jooma maa no taga kala ko faalaa tagude, kono mo suɓoo. On non ko jeyaaɗo e suɓaaɓe ɓen. Sintirɓe ɓen fof ko suɓaaɓe. Kala wonɗo julɗo ko mo Allah suɓi, mo yewta fii jiyaaɓe makko, o inna ulaa'ika al akhyar, ɓen woni suɓaaɓe. Denndaangal Woni julɓe kon fow ko suɓaaɓe. Daali, "Summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina. Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khayrati bi idnillah." So jokki aayeje ɗen ka Suratu Fatir, o ko yo e yeeso toon, "Jannatu adnin yadkhuluna." Jannaaji woni ko sabbiiɓe ka ɓe naatoyta, kamɓe suɓaaɓe ɓen suɓitaaɓe konngol la ilaha illallah. Ko Allah jeyngol, ko mo faala o okkata ngol. Kanko jeyngol. Woolino, o inni, "Fa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha." O longini ɓe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko wannon ko kamɓe ɓuri handidude e maggol, ko kamɓe hojjiranangol. E aya goo, "Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah." Ɓe feewata, ɓe jantotaako, ɓe annditataako Allah wii kon, ɓe jaɓataako Allah faalaa kon, ɓe wonataa e mum sina Allah yiɗu. O daali fii honno huwa ahlu taqwa, kanko jeyi peewal. Mo faalaa o jonnata ɗum. Wa ahlul maghfira, kanko jeyi accangol. Non, oɗo ceerno ko jeyaaɗo e suɓaaɓe. Mo Allah subhanahu wa ta'ala timmini neemaaji mum ɗin fof e mum. Allah daali, "Wa yutimma ni'matahu alayka." Fii yo timmin neema makko on e dow maaɗa, ya Muhammad. Mo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi okki, ñande goo binndiire wootere, o fini, o tawi denndanangal ko tagaaɗo faaletee aduna wo laakara wo hakkunde ko wiyetee laamu e ko wiyetee cellal e ko wiyetee jawdi e ko wiyetee nananeede e jaɓaneede e welugol ɓanndu e ko wiyetee accaneede, kañum e ko wiyetee maleede ñande darngal e suɓagol ka naatoyta ɗon, ɗum bimbi hun ɗon, tawi décret iwri ka taguɗo o wondema o jonnaama ɗum ɗon. Kanko tigi o wi sahaabaaɓe ɓen, o wi simoore tippike an hanki jemma, hari mi heɓaali sifa nden e moƴƴande lan e teddungal. Tawi ko Suratul Fath. Ɓe daali, "Inna fatahna laka fathan mubina, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Ɓe daali, "Min udditaniima uddital moolanaay. Ka min jogii ga, ka min jogii dow ga, ka wiyetee, ko wiyetee yurmeende, ko wiyetee jaahu, ko wiyetee teddungal, ko wiyetee cellal, ko wiyetee jawdi, ko wiyetee accaneede e nananeede, kañum e ko wiyetee foolugol. Min udditaniima ɗum ga ko yonata. Inna fatahna laka fathan mubinan. Min udditaniima, ya Muhammad. Min siñaniima polgal ngal." Ko ɗum waɗi yoga e ulamaaɓe ɓen, ɓe firay o aaya arɗo ka Suratu Furqan, ɓe inni effectivement ko Allah wi'no ɗon ko o okkuno Nelaaɗo e ngurndan makko so hewti. Allah daali, "Tabaraka alladhi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalik." Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Tabaraka alladhi," moƴƴereeji defondirani, tabaraka, ko ala wazni tafa'ala, ko tuma huunde nden dewtondiri, waɗi, waɗi, répéti, répéti wiyetee, arata e on wasnu ɗon ka sarfu wiyegol tafa'ala. Moƴƴereeji ɗin dewtondirani on, "Tabaraka alladhi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalik." Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴereeji sowondiranii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e manngu makko e teddungal defondiri. Si mo yiɗi, o waɗante moƴƴere ɓurnde ɗum ko heɓuɗaa ɗon kon. Aljannaaji tajri min tahtiha al anhar, ɗi canɗi ilata e muuɗum. Wa yaj'al laka qusura, o waɗane paleeji. Qusur ko jamu taksir, yani mufrad mum on ko qasr. Qusura, paleeji, o waɗane paleeji. Karmokooɓe goo wi'i, Allah waɗanno Rasul sallallahu alaihi wasallam ɗin paleeji ɗi o wi'i ɗon. Sabu na ñande goo Rasul sallallahu alaihi wasallam no toolodi e sahaabaaɓe makko ɓen, ɓe maaki tapiiji weƴƴitiiɗi ɗin ka Kisra, ka laamu Kisra, ɓe yi'ii ɗi, hiɗi fonta yeeso maɓɓe, ɓe tooli e majji. Tawi non ko fewndo honde tuma ɗum waɗi, anndi to Rasul ko savant. Hari himo wuuri, kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mo wuuri, haa ga. Ɓe haali fii tappi, tappi. Ɓe wuuri ngurndan maɓɓe, ɓe feƴƴi. Seydina Abubakar lonti, feƴƴi. Seydina Umar aroyi, ko fewndo on sa'i. Ɗin tappiiji ɗi adda, ɗi hewti Madinatul Munawwara. Tapinki Farisiyankooɓe, ko wiyetee kon Al-Qadisiyya. Jihaadi ndi tawnoo ko Umar bun al-Khattab wonnoo Amirul Mu'miniina julɓe ɓen. Ɓay ɓe décidi attaquoygol ton Farisi, hendoo ɗin tapiiji mooɓa ɓe kamɓe e doole maɓɓe. Anndi ton Faris ko doole empire wonɗo duuɓi 12000 civilisation maɓɓe on. 12 000 ans ko ɓe empire, ko ɓe joomiraaɓe doole, bimbi on gootum Seydina Umar e régili ɓe bonni fii maɓɓe. Tawi ko wonnoo général de guerre on ko Saad ibnu Abi Waqqas. Kanko dirisunoo opération. Ko ɗum acci yoga e ulama o e wi, ko Allah wi ɗon kon o waɗane paleeji, ɓe inni Allah waɗanno Nelaaɗo. Jooni non oo ɗoo, ɓe juula e makko. Duwanoo yimɓe nder suudu makko, e kala yiɗunooɓe ko yiɗi kon, semmbini mo saanga sattunoo, ko ɗum woni sahaabaaɓe makko ɓen ɓe denndanaaka. En alaa mo ittituɗen e maɓɓe, en alaa mo aybinɗen, en alaa mo yennuɗen. Ɓe fow ko ɓe tedduɓe e men, en jaɓi e maɓɓe ko Qur'aana wi'i e maɓɓe kon. Qur'aana kañum wi'i ko ɓe moƴƴuɓe. Qur'aana wi'i ko ɓe moƴƴuɓe, ko ɓe yarlaaɓe, ɓe yaafanaaɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, Allaahu Lanɗo on yamirii en fii ittugol ɗii zakkaaji. Zakkaaji ɗi ko jeyaa ɗum e tugaale lislaamu ɗen jowi. Ɗee ɗoo tugaale lislaamu jowi, oo ɗoo sintingol naata e ndee ɗoo julde, e oo ɗoo ittugol zakka, e hoorugol nduu ɗoo lewru suumayee, kañum e juuroyagol suudu ɗum ka hajju, ko ɗum ɗoo woni tugaale lislaamu ɗen jowi, ko ɗum ɗoo kadi woni tugaale ngurndan ɗan. Ngurndan waawataa marsude si tawii ɗii ɗoo piiji ɗi respectaaka, ɗi anndaaka, ɗi jogitaaka no ɗi haaniri. Oo ɗoo non zakka, ko jeyaa ɗum e ɗen tugaale lislaam, jeyaa ɗum kadi e huunde ɓurnde hittude, ɓurnde mawnude, bi maanaa e nder diina kan. Oo ɗoo zakka. Ko waɗi non, musidɓe julɓe tedduɓe, ngurndan alaa e ɓaawo goɗɗum. A tama, a yaaɓa, a alaa ngurndan, sabu a wuurataa ko jooni mayɗa. A waawataa hay rewde Allah. Dewal ma firtaama. Ko maa alhaaliiji ɗi ngurndan ɗan no wuurirtee non tabitana neɗɗo on. On saa'i si o waawa wuurude taw non si o waɗa jara. Qur'aana tindini en ɗum. Allah taw ƴettu disposition no woniren ka hoore leydi ɗoo, ka wonen, e ko ñaamen, e ko wallitoren, on saa'i non o wi'i rewee non. Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ko si ɗum regii non, haa feewi woni non, fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Ma wone taw, hoɗe ñaame, si wi'e non juulu. Ma ɗum wona. Allah subhanahu wa ta'ala, o ƴettan en disposition ngurndan ɗan. O wi'i, "Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin." No woodani on ka leydi ɗoo, mustaqarrun, ñiiɓirde ka wonon. Wa mata'un, e ko wallitoron, e ko duncitoron, ila hinin, haa kan ka mi yettanta on ɗon. On hinin ɗon ko haa maayo, haa seeɗa. Kanko ko seeɗani e makko, ko juutani en ko. Enen men jannaama ka géologie, ɓeynta kon des ères géologiques, en na ère précambrien, ère tertiaire, primaire e ɗum ɗo. Chaque ère ƴetta 40 millions d'années, 40 millions d'années, ɗin duuɓi ɗon ɗi fof majji, haa gasi, ko ɗum taguɗo o wi'i ila hinin ko seeɗani e makko. Yonaa une seconde ka makko, fir ko aduna on neeɓi on. Jooni non, ko wiyetee wa mata'un, ko ko ñaametee kon, e ko yaretee kon, e ko wallitortee kon. Kala ko wallitortee fii no ngurndan ñiiɓira, no waawi wonde mata'un. Mi yaltinana on ɗoo kalimawol. Kalimawol Alqur'aana. Ka Allah yewti fii kalimatu mata, ko tawata hino ƴetti 50% e existence men on, e ngurndan men ɗan, e wuurgol men ngol ka hoore leydi. Tawi ko mata o wi'i. Taguɗo on no yewta fii yiite. Allah daali, "Inna ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin." Men waɗi ngee ɗoo yiite waajitorɗum. kañum e duncitorɗum wonande waawɓe annduɓe fii mum ɓen. Wa mata'an lil muqwin. Yiite ngen ɗon ko Allah faandi waajitorɗum fii ko ngen ɗon o fodi yedduɓe mo ɓen. Annditaa non ngen e wuɗugol magge e no nge wa'i non, si wi'aama wonkii naadoyte ɗon, jon hakkil no waajitora. Kono wa mata'an kadi e duncitorɗum lil muqwina wonande waawɓe duncitorde ɓen. Yiite ngen ɗum ko source d'énergie, ko wiyetee kon énergie. Kala ko transformetee, si tawii leggal moƴƴinte armoire, maa ɗum leydi wattete njandi, maa avion moƴƴinte, maa fourneau moƴƴinte, maa ɗum ko waɗirtee radio moƴƴinte, alaa hay e huunde ko transformetee ko tawata hara énergie waataake taweede e nder. Tawata hara yiite tawaa. Hay fus. Ko ɗum waɗi, yiite ngen kala ka nge heɓori, si nge naati e nder aaya, ka Allah wi'no, "Wa mata'an lil muqwin." Wonde nge heɓoo ka ndiyam, des barrages hydroélectriques. Wonde yiite ngen no heɓoo ka henndu, o système éolien, kañum e énergie solaire. Wonde yiite ngen no heɓoo, bi maanaa ka njanɗe. Wonde yiite ngen no heɓoo ka gaz ji naturel, taa ko nge yiite. Par exemple, si wiyaama butane, wiyaama acétylène, wiyaama méthane, ɗum ɗon fof ko façon yiiteeji, ko ɗum gaz ji ko defirtee e ko wayta. L'ensemble ɗum ɗo fof, Qur'aana wi, "Inna ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin." Est-ce que no waawi wuureede e ɓaawo énergie, e ɓaawo yiite? Mustahil, waawataa wonde. Jooni non ɗum ko Allah wi kon, "Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un." Wa mata'un, yiite ngen tun source d'énergie on ko gootum e nder mata'u ko taguɗo on wi kon. Ko si tawi ɗin ɗon fof ñiiɓi, a heɓii ka wona, a heɓii ko ñaama, a heɓii ko yara, a heɓii ko ɓornoɗaa, a heɓii ko ñawndoraa, a heɓii ka bakoɗaa yahaa e haajuwoy maa. Ko e nder ɗum noon Allah taguɗo on noon farlata noon dewal ngal taw. Ko ɗum waɗi si wiɗen anngal ngal. Anngal ngal ko huunde hawniinde hurɓiniinde, ko wiyetee baasal, tampere ko heeke. Ɗum na affaire tagaaɗo hanndidaa e ɗum. So parce que haray o alaa nguurndam. Jooni noon, ko ɗum waɗi nde tawnoo hay situation julɓe ɓen Makka, hari ko situation sattuɗo, jokkondirɗo e heege, jokkondirɗo e tampere e kulol e annde e suuɗagol. Allahu lanɗo on farlaano dewe ɗen fof e hoore maɓɓe Makka. Hari ko qulu la ilaha illa Allah tuflihu, ko ɗum wonnoo. Hari ko julde nden tun fewndinoo fewndo on say Makka. Hay julde nden e hoore mum hari nde timmaali e hoore julde. Hari alansara ko darɗe ɗiɗi far juuletee, fanaa ko darɗe ɗiɗi juuletee, geeƴe ko darɗe ɗiɗi juuletee. Ɓay non ɓe arii Madina, ɓe heɓii doole, ɓe heɓii ka ɓe wona, ɓe heɓii ko ɓe ñaama, ɓe heɓii ko ɓe yara, ɓe ɓuttinii, ɓe hulaa. On say non taguɗo o wi'a, jooni non ɓaya ko jiɗi rejiliino ɗo. Alladina in makkannahum fil ard. Ɓen ɓe tawata si min ñiiɓinii ɓe ka leydi, makkannahum, ko heɓi ka woni e hulaaka alhaali ɗi marsi. On say non aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Walillahi aqibatul umur. Yo, Allah daali, nde min newinannooɓe wonugol ka leydi, tawi wonugol ngol welii. Min yamiri ɓe ñinnugol julde nden e dewe ɗen fof ɗe ɗe mi winti ɗo e aaya on ɗo. Donc, jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi si Allahu nan ɗo, ɓay no tawa e nder ngurndan ɓiɗɗo Aadama on, heɓugol mo jawle ɗen no waawirta wonirde, no waata darorde. Parce que si tawi jawle ɗen alaa, haray a daraaki. No waawi wa neɗɗo mo kaafa welka ƴetta, koyɗe ɗen ɗiɗi non feppita, taƴa ka koppi. Si taƴaama ka koppi no jiccorta ɗon non, ko non o jiccori, o yaniri, si tawi piye meme alaa tanjinagol alaa. Jente Qur'an, "Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama." Wota on ƴettu jawle mon ɗen dey jonnon ɗay fuufala fuuɓe ɓen. Ɗen ɗe Allah waɗani on ko daroroɗon. Si ɗe alaa haray on yani, on heli. Wata martinde e fus. Aya on, kono sifo sufaha on ko fanda e aya on ka Suratu Nisa, Bi maana ko alyatiimaaɓe boobooɓe wi'aa ko jonne jawle ɗen. Ko ɗum woni ko satta direct. Kono maana makko njano on ko ko mi haalani on ɗo. Ko ɗum Docteur Omar Abdourahman, oɗo shaykhuujo masriyankoojo ganndo moolanaaɗo, o janngi aaya on, o firi mo ɗum. O wi'i ko tampini aduna on, ko ko économie mondiale on fof, jawle ɗe Allah addannoo, adda on fof ko ɓe wuurira. Hakkunde jawle ko iwata e pétrole, kañum e gaz e bauxite, kala nooneeji jawle ko iwata ka nder ndiyan, économie aduna Allah on fof ko wiyetee jawle kon fof. Docteur Oumar Abdourahmane wi'i, fuufala fuufe no mooɓi jogitii ɗum. Hedditiiɓe anndaa ka ɗum hikkori. Bandiiji heeferaaji ɗi loottaako lonngal, ɗi fewtaa qibla. Taa ko ɓen jogii milliardji, milliardji dollar aduna on. Docteur Oumar Abdourahmane wi'i, on jooɗike ɗo haa jawle ɗe Allah addi ko wuuri ɗon kon, rewi ɗon Allah, on jooɗike haa fuufala fuuɓe ɓe loottaako lonngal, tekkotooɓe bare fuuɓe. Taa ko ɓen jogii jawle ɗen, o wi'i o yi'ay. Docteur Oumar Abdourahmane. Hannde ndaare, jawle aduna on ko aduna on duncitorta kon fof, wi'eteeɓe ɓen hino jogii ko fuufana fuuɓe. A nanii ɓe inna ɗo, e honɗon, e Zinedine Zidane, ko iwayno honno wi'etee, e Juventus de Turin o ara Real Madrid, 75 millions d'euros. Donc, David Beckham iwgol makko, e honno wi'etee Real Madrid hammira o club o yaari États-Unis, 250 millions de dollars. Ɓee ɗoo fof ko fuufala fuuɓe. Ɓe loottaako lonngal. Si tawii ko ɗii ɗoo bandiiji woni ko mooɓi économie aduna on, yimooɓe, amooɓe, haray noon faalaaɓe remude, faalaaɓe gollude, faalaaɓe jokkude enɗam, faalaaɓe hunjagol Qur'aana, faalaaɓe noddangol Allah, haray honto ɓe heɓata ko ɓe waɗira goɗɗum? Haray honto ɓe heɓata ko ɓe waɗira goɗɗum? Donc, jooni noon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko sabu ɗum no waɗi si Lislaamu on hino jonni doole e telemma senngo ko wi'etee jawdi kon. Maa laawol rewee ngol julɓe ɓen heɓirta, wata julɗo jooɗo jiɓo ko ñaama, ko wallinana ɓeynguure mum dépense, ko yoɓirana ɓiɗɗo mum hunjotooɗo Alqur'aana, ko hunjora. 85% e julɓe ɓen alaa ko ñaama, alaa no wuurira. Seeɗa ɓenii no mooɓi ɗen jawle jooɗii e hoore maɓɓe. Oo ɗoo sonja ndee heege o tampere ɗoo, ko lissugol contre ɗum wannoo si Lislaam on institut ko wi'etee zakka. Oo ɗoo zakka. E portoojo on kañum no anndi wonndema portoojo on ɓurii hay julɗo on hakkille faamu. Portoojo on no anndi taga waawataa wuurude. O alaa ko o yoɓira courant, ko o yoɓira gaz, ko o yoɓira ndiyan, ko o yoɓira ka wona. Le minimum, c'est pratiquement impossible. Ko ɗum waɗi o zakka ko Allah farli e hoore mum, duwanooɗo waɗireede no Allah wiiri non, fii yo julɓe ɓen fow waawu heɓude mberu minimum no wuurira non. Kamɓe ɓe waɗi ɗum ka maɓɓe, ɓe inna ko ɗum ɓe inta social on ka maɓɓe. Kala golluɗo ittay ɗon seeɗa, ko luttuɓe ɓe alaa feere ɓe waata wuurirde. Kala golluɗo ka maɓɓe, ka salaire maa ko ɗum ittetee, hay a lanndataake. Itte fii woɓɓe goo ɓe alaa feere. Hay to ɓe inna a yiyay hay yoga e julɓe, musiɓɓe meɗen tampay ɗo haa yeeso ngon ɓoomo. Ɓawla kiro, nanoya yaari Belgique, yaari France, yiitoyaa mo ɗo taa mo jalbiri wa lewru. Ko parce que ɗin ɗi ɓe, ɗi portoɓe woni ɓiƴƴindirde ton, social ji ɗi, ɓeɗe jonna suudu, kañum e ɓeynguure nden fof paykoy koy no yoɓeede. Tawa ko heeferaaɓe ɗo o heɓiroy ɗum ton. Mo dogi ga julɓe marnooɓe baaba ɗi, ɓe jooɗi e hoore maɓɓe, jooɗi fan. Ta o tampa ɗo sonjo a waɗa paɗalo yaaka keefeero on, ko ton o heɓoyta suudu ɓiɓɓe yoɓe. Jooni non, ɗiɗo zakkaaji, nde Allah subhanahu wa taala no anndi no ngurndan ɗan yaarita no waataake yaheede e ɓaawo goɗɗum. Portoɓe ɓen no anndi ɗum, ko ɗum waɗi ko ɓe ƴetti kon fof ka Qur'aan. Ay, ɓeɗe ɗo ɓiɗɗo yoɓete. Ko Seydina Umar bun Khattab adii yoɓude mo ɓiɗɗo boobo. Kanko adii waɗde ɗum. Ko Lislaam ɓe yiiri ɗum. Ado Lislaam hannde anndaa. Ado lislaamu hari ɓe anndaa ɗum. Jooni non, ko ɗen non jawle ɗin zakkaaji, ko ɗin si ɗi Allah subhanahu wa ta'ala addiri, si ɗi waɗiraama no haaniri non, wallahi, hara yimɓe marɓe feere ɓen, ɓe Allah okkori ɓen, hara ɓe laaɓuno pos ɓe ittiri zakka on no Allah wiiri non, wallahi, julɗo sonjotanoo ko fii ko ñaama maa fii ka wona. Ko ɗum wannoo zakka on kañum fewndo Nelaaɗo. Hari ɗum acciranooka yimɓe ɓen e jom goɗɗum en. Ɓiɗɗo Aadama tun e jawdi mum, ƴettugol ndi jonna, kara han haray welaaka. Hay si tawii o ittay, kara han o ittirta fof no haaniri non. Hay si o ittii fof no haaniri non, kara han o jonnata jonneteeɓe ɓen. Hay si o jonnii jonneteeɓe ɓen, kara han o jonnirta goɗɗo ko yonata mo. Sabu ɗum wannoo si lislaam on kañum institué, ɗum waɗi ɗum institution. No woodunoo fonctionnaire ɓe spécial. Ɓen ɗon ko ƴettooɓe salaire, waɗooɓe formation, haa heɓa doctorat mum, ka golle mum fof e ganndal mum fewndo Nelaaɗo, ko anndugol ko honɗum wiyetee zakka, ko honno ɗi ittirtee, ko honɓe jonnetee. Ɓen ko ƴettooɓe salaire. Yoɓeteeɓe. Fewndo Nelaaɗo na patron o wiyetee ittu zakka. Patron ɓe ɓen fof no enregistra. Bitikaaji maɓɓe ɗin no enregistra. Chiffre ji affaire ji maɓɓe ɗin fof no enregistra, no jokka. Si zakka on hewtii, a yi'ay tun équipe on no konka kama. Min ngaranii geɓal Allah ngal e jawdi maa ndi. Tigi suustaa fijirde. Ɓe naata, ɓe calcula fof, ɓe ƴetta. Ay ko ɗum Allah daali. "Khuz min amwalihim sadaqa, tutahhirhum wa tuzakkihim biha, wa salli alayhim, inna salataka sakanun lahum." Allah ko wi ko khuz, ƴettu. Wi'aali ni e ni, na négociation. Ƴettu e jawle maɓɓe ɗen. Sadaqatan, geɓal. Konnguɗi Arabu ɗin mi haalani on ka tafsir, hiɗi luɓondira. A wi ɗo sadaka, sadaka, sadaka ko an mi anndaa hoore ma yiɗuɗaa, kono sadaka toon ɗum ko halsu, ko geɓal yaade. Ko heewi kon taguɗo on no wola fii zakka, o goltira e kalimatu sadaka. Ɗon aaya ɗon o wi sadaqatan. E oya aaya, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Ƴettu e jawle maɓɓe ɗen. Geɓal, haqqe, sadaka. So a ƴettii ɗum ɗon, laɓɓiniraa ɓe ɗum. Tutahhirhum, laɓɓinaa ɓe, wa tuzakkihim biha, laɓɓinaa ɓe kadi. Mal farqu bayna tutahhirhum wa tuzakkihim biha? Fof ko laɓɓingol, kono hiɗi serti ka laɓɓingol. Yi'uɗen fewndo Nelaaɗo, hari ɗum on tigi lanndataake. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓay feƴƴi Seydina Abubakar lontike, ko banndiiji naafiqiiji ɗi adii faaleede dirtinde e sariya Allah on ko zakka on. Ɓe yehi ɓe lanndoyi woɓɓe zakka, ɓe inni Nelaaɗo maayi, men alaa ko men jonna. Men jonnataa. Seydina Abubakar e anndireede neetagol e newagol e yankinagol e waɗugol doy. Nelaaɗo ma, Seydina Abubakar wi'i, si tawii jawle ɗen arii, ko ɗe haɓɓiraa kon ɓoggi ɗin araali, waɗee jihaadi, haɓee ɓe, waree ɓe. Ɗi ƴettaa, ɗi addaa, fijiraaka fewndo Nelaaɗo fii ko wiyetee zakka ɗon. Fijiraaka fewndo Khulafa'u Rashidina en. Ɗum fijiraaka, ɗum waɗano soobee e muuɗum ko jawle ɗen karjirtee, ƴettee. Kono honto, honno wonɗen ittirde zakka? E leyɗe julɓe ka lislaam on développé ton fof, ka zakka ittetee ton fof, si hitaande mum nden hewtii, ka arɗaa woo ɓoggol no waɗaa. Ɓoggol no waɗaa, golle alaa, alaa ka soodeede. Meɗen karcirde geɓal jiyaaɓe Allah ɓen e jawle amen ɗen. Madina tournay 24 heures sur 24. 7 jours sur 7. 1er au 31, Allah hollataama ɓoggol no waɗaa Madina, wiyee meɗen jokki ɗoo fii ko. E wiyaade alaa ka waɗeede ko. Ko honto? Ko honto, honto jawdi, honto zakka o woni? Honto zakkaaji ɗi Allah wi'i ɗi yo itte? Jonne duwaaɓe hendagol ɓen, honto ɗi woni? Honto ɗi woni? Tawi noon, Alqur'aana on no laaɓi e mum. Daɗugol bi maana jiiteeli Allah ɗin alaa ko suɓɓitata ɓiɗɗo Aadama. Ñande darngal e lette, lette sattuɗe, lette muusuɗe, haa hewti ko o wujjiri jaɓal Allah ngal e jawle makko ɗe. Nane Qur'aan no yewta, "Walladina yaknizuna aldahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi adabin alim. Yawma yuhma alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun." Subhanahu wa ta'ala daali. Allah subhanahu wa ta'ala daali honɗum? Ɓe yimɓe ɓe no mooɓa jawle, mooɓa jawle, mooɓa. Imma ko ɓe wallini e terenji maɓɓe, e parcelle ji maɓɓe. No woodi yimɓe ɗo, jawle maɓɓe waaliiɗe ɗen évaluama ko milliard. No waali jeeɗe ɗo suuɗa ɗo. Ɗum ɗon fof no naati e ko Allah wi kon ɓe no mooɓa jawle wallina mara. Kañum e compte bancaire ji maɓɓe, ka milliard ji dewtondiri. Allah daali jokkuɓe ɗum ɓe, mooɓugol jawle ɗen waɗa ka banque ji, waɗa e leyɗe, waɗa e valeur ji. Ɗuuɗa. Hooti tawa ɓe ƴettataa ɗe, ɓe dépensa ka Allah wi ɗon. "Wala yunfiqunaha fi sabilillah." Ɓe ittataa zakka majje o. Go'o, goɗɗo tampataa, maapota e hoore mum, taa ko e hoore haqiiqa. Ɓe walla mo. Wiyataake fii juulirde, wiyataake fii duɗal, wiyataake fii hay huunde fii diina. Geɓal ittee e ɗum yaha. Allah daali, "Fabashshirhum bi adabin alim." Yeeto ɓe lette muusuɗe no sabbiiɓe. Allah daali, ñande ɗen jawle ƴettetee, ɗen jawle. Ñande ɗen ƴettetee, ɗe honcinee, ɗe wattee feeruuje yiite. Tawa hiɓe ka nder yiite jahannama, hiɓe sumude. Malaykaaji no jogii ɗen feeruuje yiite, no paasira ɓe. No paasira ɓe tiiɗe ɗen. No paasira ɓe reedu ndu. No paasira ɓe ɓaawo ngo. Allah wi'a ɓe, "Hino ko ɗum mooɓunoɗon." Mette non ko mooɓunoɗon kon e jawle. Mette résultat mum. Ɗum taguɗo o wi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم جميعا فاستغفروه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. Musidɓe julɓe tedduɓe, nane Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala no wi'a, no yewta fii jiyaaɓe. Alaa ko waawata danndoyde neɗɗanke ñande darngal e denndaangal satteendeeji e muuseendeeji. Woni darngal ɓuri ƴettugol ɗum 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 jonna haanaaɗo jonneede. Ɓe daali, "Fala qtahamal aqabata." Kala programme ko ƴettuɗaa ka aduna ɗo, hiɗa ƴetti ɗo programme fii ɓiɓɓe ɓen fof heɓi kayit Amérique. On tigi a siri fii ɓiɓɓe ɓen. Ɗa ƴetta ɗo programme fii hoore ma, ɓetta heɓi kayit on de fanɗa yaade o a ñawndo. Ɗa ƴetta ɗo programme maaɗa fii a ankaade pepe wata jooɗoro ni yon tigi waɗɗiɗa ɗa, yon tigi waɗɗa, yon tigi waɗi ɗum batte on ɗa, ɗa no fewji satto yon tigi fewjanay. Allah wi on programme ma ɗo ko o nani, o wi wattan hakkil kadi e ɗa kadi, ndaar no yawtira ɗa kadi, fala qtahamal aqabata. Ndaaru no yawtira fello Aqaba. Nokkeeli yawteteeɗi ɗin si wiyee aljanna, si hewtaama laakara, hakkunde daragol ka darngal, ka naangen ɓannetee ɗon, hakkunde men e magge ko 150 millions kilomètres, nden ñande ko quelques centimètres wonata hakkunde men. Programme Aqabaaru aranuru ndun taw ka qaburu e lette mun ɗen. Aqabaaru ɗimmuru ndun ka darngal e lette mun ɗen. Aqabaaru ɗimmuru ndun siraate e ɗum ɗo kala problème ji darngal fof. E ɗum ɗo fof Allah daali, daali no yawtira ɗum ɗo kadi. Ɓay a karkiliɗa fof fii aduna on, Allah daali, "Fala qtahamal aqabata. Wa ma adraka mal aqaba. Fakku raqabatin." Rinɗin daande. Ndaaru neɗɗo yeeyuɗo galle mum, maa piiɗo fokkituɗo dogugol, sabu perdi mo o heɓi, mo eta, mo tata o tewaaki o waɗi, maa naɓaaɗo siiretee, sokaa fii 1 million, taw si ɗa tefude fii ɓen, tawa ɗi perdirɓe naa banndiyaagal. Ɓee ɗoo fof walluɓe, ndaaru no faabora, fala iqtahamal aqabata, wa ma adraka mal aqaba, fakku raqabatin, aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Ndaaru haa no ñamminiraa hay si ko ñallal gootal, Joomiraaɗo heede. Seke o weelanooma haa jooni o jeyii nge. Anndi hannde heɓaaki ko ñaamee, janngo heɓaaki, faɗɗi janngo kadi tanƴinaaka, haray jooni a wonii si, jooni ko an jeyi heege, ko faalɗaa okkorɗaa heege. A wonii si masghabatin jooni, a feƴƴii weelaa. Aw it'amun fi yawmin dhi masghabatin, yatiman dha maqrabatin, aw miskinan dha matrabatin. Maa ɗum miskiino, o wiyetee matraba, so a ƴettii kalima on, a pusii mo kalimatu turaabi yaltay ko leydi. C'est-à-dire ko neɗɗo miskiino mo programme mum on fof haaɗi ka leydi. Ko o jogii kon fof kaka gasa. O alaa hay huunde ko yowee. C'est-à-dire o alaa buffet, o alaa armoire ko yowee. Bagage makko on fof kaka leydi. Matrabati. Taw si ɗa ndaarde fii ɓe, taw si ɗa taskaade fii ɓe, aw miskinan dha matrabatin. On say noon taweɗaa noon o ɓee to. Taweɗaa noon e naatoyooɓe ɓen aljanna si tawii ɗum masi. Kono en mba ɓee jiyaaɓe Allah no wuddi. En mba no woodi e jiyaaɓe Allah, ɓe tata sookewo maɓɓe ngon funtugol ɗum ko albalaa. Ɗum le noon on funtugol, ɗum no moƴƴani ɓe aduna e laakara. Jooni noon hay zakkaaji ɗi. Ko homɓe Allah wi'i yo zakka jonne? Parce que zakka ko Allah addirani zakka, ko fii yaltingol baasal e tampere e nder jamaa julɓe ɓen. C'est-à-dire, mi jonna on misal. Si tawi république jokkere enɗan, ko noon pays o wiyetee. Tawa population on ko yimɓe 100 won ton e nder pays o. E nder ɓe yimɓe 100, ko gooto pet mari. Gooto pet mari, heddiiɓe fof ko tampuɓe. On gooto ɗon si no mari, ndee ɗoo hitaande ari, o senndi zakka makko on fof pecce ɗiɗi, o jonni yimɓe ɗiɗo. Haray ko wonnoo 100 kon tato sortike. Ndeya hitaande aroore, si tawi ɓen tatooɓe ɗon, kamɓe kadi ɓe jonni, haray nden hitaande aroore ɗon, jeegoo sortike. Ko non arorta haa wi'ugol e nder duuɓi 20, haray hannde kadi luttaa e nder république on mo tawata hino hatonjini e ko no sonni fii ko ñaama. Jooni haray ko imma o itta zakka, maa hara o besoin naate zakka. Ko on noone ɗon zakka ittirtee. Ko fii raɗagol ngal baasal. Depuis duuɓi jelu, Lagine ko Lagine. Lagine ko 95% des musulmans. Miskinɓe ɓen ɗuytitaaɓe ɓeydi. Ɓe ɓeydi. Ko honto zakkaaji ɗi woni? Ko honto zakka on lutte contre la pauvreté? Min tawaama e séminaire international spécial expert jogiiɗo doctorat sur programme zakka ton Algérien. O wi'u sa tawi ɗum ina wo menen ka men Algérie. Ko tawi kon zakka on no ittee chaque année, min heɓay plus de 10 000 micro-projets ka miskinɓe waawata gollude, ɓe heɓa dépense muɗum e zakkaaji ko ittetee kon ka leydi, ko julɓe amen ɓe ittata. O wi'i min, on to zakkaaji ɗi woni. Tawde kadi si ɗi ittaama, hino ɗo ɓe Allah wi'i ɓe jonnete. Innama sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab. Allah subhanahu wa ta'ala o daali ko jeyi zakkaaji ɗi, ko waasiɗuɓe ɓen, al fuqara'u, wiyetee al faqiru ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa walaa ko o ñaama hannde, o sabbaaki kadi. Ko wiyetee miskiino ko marɗo ko ñaama hannde, kono janngo anndaa programme on no waɗa. Si iwii ɗon, Alqur'aana wi'i e gollooɓe mum ɓen, fonctionnaire ɓe mum ɓen, kañum e bandiiji heeferaaji ɗi hulaaɗi albala'u mum, kono no tanƴinaa si ɗi multaama, ɗi naatay maa ɗi acca julɓe ɓen e jam. Ɓe wiyetee wal muallafati qulubuhum. Fewndo Nelaaɗo ari ɓe jonnete, fewndo Seydina Abubakar ɓe jonnete, Seydina Umar aroyi o toŋi. O inni mi hulaa hay gooto faalaaɗo o yawtaaki julɓe ɓen. Faami? Donc, sifa ɗum, ko ɓee ɗoo fof jonnetee. Gollooɓe e mum ɓen, kañum bi maana e jiyaaɓe wonaaɓe kurkeede sottugol ɓe. Wal gharimiina, e ɓe ñamaale nanngi maafi haa faalaa dogude. Wa fi sabilillah, kañum e jokkuɓe fii diina Alla kan. Hakkunde jannooɓe e noddanooɓe Allah subhanahu wa taala, wonɓe doganɓe jiyaaɓe Allah ɓen, jemma fof ɓe konti defte hiɓe janngude, ñalorma fof hiɓe jannude, ɓe waajaade. Hari fewndo ara nun ko wiyetee wa fi sabilillah, ko si fokkitanooma ka jihaadi, engagé-ɓe fii jihaadi ɓen, ko ɓe dépensé haa ɓe arta ka jihaadi. Jooni ko ɓeeɗa woni ko sappa e kala ko kippi fii no diina maɓɓe. No fof wiyetee wa fi sabilillah. Wa bni sabil, kañum e sedetooɓe yimɓe laawol. Allah daali, faridatan min Allah. Ko farilla immorde ka Allah, wallahu alimun hakim. Jooni noon hay si zakka on ittete, ko wi'ugol hay si zakka hewti, ala ustaas hay lanndi. Enen goɗɗo dagii ka itta zakka jonna neene gooto mum. Goɗɗo dagii ka itta zakka jonna banndiraawo mum miskiino. Ko hay geɓal Allah ngal ko affaire watte e nder ton. Hewtataa duwaaɓe henndaade ɓe. Hewtataa duwaaɓe hennda. Yimɓe ɓe tawata ɓee ɗoo ko duwaaɓe ɓe okkon. Ko geɓal Allah ngal. Jooni noon neɗɗo noon miskiino mo alaa. On baabiraawo, on kotiraawo. Ka nder famille maɓɓe annditoowo fii neene gooto mum. Ɓe alaa ɓen neene gooto, ɓe waɗa honno? Si tawi fof senndaama hakkunde neene gooto e bappa e baay ma, baabiraaɓe amen no Fuuta ɗoo. Kaka sakka annduɗaa fii ɓen. Maa ɗum ƴettee haa gasa waɗiree bon. Zakkaaji ɗi mooɓee wallinee. Fiyama fii howgol koyɗe ɗen. Haa ɓe waɗanii en, ɓe ƴettanii en ɗoo fof. Hara ɓe anndi ko zakkaaji ɗin naa mbuuɗi maɓɓe. A fii juulirde nden haani ni, a waɗanii en 50 millions. Haa ɓe anndi ko zakkaaji ɗin naa mbuuɗi maɓɓe. Haa ko fii lekkolji ɗin, ɗum ɗon fof naa zakka. Wanaa siman e njaare jeyi zakka. Ko teewu e ƴiiƴam. Teewu e ƴiiƴam jeyi zakka. Ɗo Lislaamu o wi'i. Ɗii ɗoo piiji, yo jamaa o wattan hakkille ɗi, sinaa ɗum problème ji majji on, conséquence on ko ga. Parce que o banditisme fof ko yoton. O warindiro, o tufindiro, o, parce que bandiyaagal ko noone ɗiɗi, ko si Qur'aana wi'i, "Wa daru zahiral ismi wa batina." Serte ko feeñi e bakkaat on kon e ko suuɗii kon. Ko feeñi kon ko argol jemma fella, ɗuman. Ko suuɗii kon, saa'i makko baa no ara sooɗo, wooda welɗi haa ñawloo 10 millions. Mo anndi alaa ko o itta ɗi adda. Bandiyaagal ɓuraa ɗum kadi. Kono ɓay o kalike, o alaa ngal o fallira. Donc, littugol contre on banditisme yaagal, ko wallugol miskiino on o henndoo geɓal makko ngal e ko Allah jeyi kon. Entreprise ɗi jelu woodi. Ɗi tata ɗi valeur majji no ɓuri 10 millions de dollars. Valeur majji no ɓuri 10 millions de dollars, 20 millions de dollars, 50 millions de dollars. Hara ɓee ɗoo fof mooɓondirno, ɓe waɗi réunion. Kamɓe jon goɗɗum en. Ɓe ƴetti disposition ko honno ɓe ittirta zakkaaji ɗin haa no ɓe henndaade ɓen henndoo. Ɗon sikka harayno o détournement e ñawlagol hara yoɓataa e problème ji e tufugol e ɗuma, ɗum witotono. Ko ɗum acci Lislaam on hakkille. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوموا إلى صلاتكم.